Heditoɓe assalamu alaikum, barka men e wakkatire nde, barka men e lorugo fotta nder taskaramji Kode Radio International. Min Al-Amin giɗaɗo jada taskiti fodugo laɓagal taskaramji nyalade salasa. To taskaramji amin ɗi hande min ɗo nde taskaram koɗo kode. To keɗitoɓe, hande min heɓata waddango on kubaruji duniyaru sabu dalilaji goɗɗi. Ngam non wo'ine jonde ngam heɗituggo taskaramji ɗi min taskani on hande. Mino ka wala ko min poti min biya ay on arti on timmini Kode Radio International kam sey yettore tan, sey yettore. Allah accu on, Allah wallu on, Allah hawtu hoore meɗen, Allah wallu ɗemgal fulfulde be pulako. Jonta bo nda rahotol Muhammad Abubakar Bokkos haw hirdi e commissionajo fiji fulɓe mo diwal Niger. Keɗite jam. Nguyka na'i e soyde jonde jam ɗon nder ko umminta killo fulɓe nder diwe fere-fere ha lesdi Nigeria. Gwamnati mobgal lesdi Nigeria neɓi ɗon habde faɗɗugo ɓillaji ɗi yi'ata. Ngam no waɗi diwal Niger fuɗɗi tiggugo gollirde fulɓe. Umar Ahmed Rabe hanko woni commissionajo nomadic and pastoral affairs. Alhamdulillah ko o wari o darta gona o darti hulɓe o wi kanko o pullo hulɓe bandiraɓe makko o wi gare ɓatte gonati jangon boko anon ma joɗoɗon no kowa joɗori yayre goo dabbaji moɗon moƴƴinon ɗi gartana on on keɓa riba e majji sukaɓe mon yaha jangode de joɗoɗon jaam. Fitinaji ɗiɗi ɗuuɗi de o wari o laati Allah waɗi o ñaami zaɓe o laati gona o hebbini alkawal ɗum o waddi ma'aikata ɗum hulɓe o qirqiri ɗum nden nan kuma o wi'i ɗiɗirgo maɓɓe hakkunde maɓɓe laamuji kanjum waddi matsalaji ɗiɗi huuɗi mawniri ni kanko yiɗaɓe boɗɗo ha hakkunde makko e maɓɓe kanjum waɗi o hokkiɓe ministre hoore maɓɓe nden nan o tabbita eɓe gondi e makko emo daara ɓe o daaramo eɓe jooɗo eɓe kaala ko damɓe hu ɓe kaalanamo. To alhamdulillahi daga ministre ɗum waɗa lebbi 9 joni no heeɓi sawqi ɗum heeɓi jonde jaam e Niger State fulɓe heeɓi wolwala ɓe ɓillaki no ɗum wonirno Niger State. Fulɓe heɓi jonde jan nden no ɗum wurtinan fulɓe motaji ɗum wara ɗum wulananɓe gureji ɗum riwanaɓe nayi gomnati darata ɓe wala kintoɗo ɓe. Joni ɓe godi ministre ɗum hoore maɓɓe eɓe godi ma'aikaciɓe ɓe hoore maɓɓe daraɓe harka maɓɓe kettintoɗo ɓe ko damata ɓe fuu waɗa. Alhamdulillah joni o lebbi 9 ɗi men gaɗi ɗiɗi tan ɗum riwi nayi ɗum heeɓi diwka nayi e Niger State record ɗum men godi ko hori fuu ko ina joɗike jang o wi kowa fullo fu fita to wonno dumile mum to tetano yaha jooɗo ko yimɓe fulɓe ɗo wara fitowa e jooɗo e Niger State. Emin godi komitiji ardiɓe laamuji haaɓe fulɓe ɓe men kawti yayre goo daraɓe haraka jonde jang haala e woodi kamɓe men turotoɓe jaaha ɓe joddo banniraɓe ɓe moƴƴina hakkunde duroɓe e remoɓe. Nden nan kanko gowna o wi ɗum dara Grazing Reserve durirɗe nayi ɗe ɗum dara ɗe huuɗe Niger State woodi ɗum moƴƴina ɗum hokkita hulɓe heɓa to duri dabbaji mum men dow majju emin gaɗa ɗum sese inchallahu sun min kokkitanɓe to ɓe durata dabbaji maɓɓe. Nden o wii sukaɓe hulɓe ɓe janguɓe ɓe fu ɗum hokkaɓe golle e godati ɓe golla kamɓe ma. Joni min gaɗi screening maɓɓe min gaɗi processing inchallahu balle ɗe min kokkamɓe appointment letter ɓe huɓe puɗɗa golleji feere e dow leydi Niger. ɗiye gollirde fulɓe waddata gam hoytango fulɓe ha diwal Niger. haraka jonde jam alhamdulillah Niger State min puɗɗi heɓugo jonde jam o wi min dara sukaɓe hulɓe janguɓe jottimɓe secondary school e moyɗi ha o ada ɓe wara ɓe leyɗe asi ɓe janga haraka veterinary service veterinary medicine ɓe janga haraka engineering ɓe janga haraka animal husbandry ɓe janga harakaji dabbaji ɓe janga harakaji feere ɓe garta Nigeria ɓe kolla bandiraɓe maɓɓe no ɗum durirta durgol zamani inchallah o wi min dara sukaɓe hulɓe ɗuɗuɓe timminɓe secondary school o yaran ɓe leyɗe asi ɓe janga. Nden o wi'i o joddoto fulɓe Nigeria pat balɗe ɗe o wi min binna min kokkamo ɗerol min bindi min kokkimo ɗerol min ɗo waɗa cireji min nodda leydi Nigeria gaba ɗaya fulɓe ardiɓe ɓe fu wara ɗum jooɗo o wi o gayyoto laamiɓe hulɓe ɓe leydi Nigeria pat ɓe gara ɗum jooɗo ɗum round table discussion ɗum dara koye woni koye ɓilli hulɓe koye hani gomnati waɗa ɗum wurtina
ɗerewol ngol ɗum hokkata shugaban ƙasa kanko o tokkan o tabbita fulɓe waɗanama fuu ko hani wona ɗum waɗan ka warugoɓe ɗum joddaki maɓɓe ɗum nani ko damata ɓe nden nan min maɓɓiti balɗe ɗe o waɗi flag of haraka rigakafi woni tugal na dabbaji o wi nayi waɗani rigakafi kuma o waɗi alkawal hitande fu Niger State ɗum waɗan 2 times vaccination e leydi Niger ɗum waɗana dabbaji den o wi min dara gureji hulɓe ɗin min tokkito min gaɗa tekin data dabbaji ɗi e gure ɗi fu o anna to ɗe goni ko ɓillata ɓe kowoni hajuji maɓɓe ko ɓe jiiɗi ɓe gaɗane ngam gomnati waɗa concentrating waɗana ɓe ko hani ɓe gaɗani haraka kosam o wi min dara sentaji jewego'o to ɗum ñiɓanta rewɓe kosam maɓɓe jaɓa kosam maɓɓe sooda e daraja wadde campagne waɗa processing so min puɗɗan next week inchallah min gaɗan flagging min gattan sukaɓe ɓan gollal ɓe gaɗa ɓe puɗɗa jaɓugo kosam ɗam ɓe puɗɗa jaɓugo fuu areji ɗiɗi rewɓe sorata e yiilo e towra e yara wahala ɗum wadda ɗum yayre guda campagne waɗan sodan waɗan oftaking Niger State government waɗi providing investors that can take over from there emin godi plan feere ɗum gonajo Niger State wodani fulɓe e pulako emo yiɗi fulde sanne mo waɗa alfahari kanko pullo gaɗa yeeso makko kanko pullo noon kuma kanko emo holla kanko fulɓe waɗanaka adalci fulɓe ɗum dara ɗum woppi ɗum ɓe gaɗanaka hunde fu duuɓi joni o tabbitanan inchallahu emo haalde shugaban ƙasa emo haalde gonaɓe bandiraɓe makko no watta ɗum walla fulɓe ɗum daranoɓe ɗum hokkitaɓe haqqe maɓɓe ko hani fu ɗum waɗana ɓe in Allah jaɓi ɗorgo diwal Neja fuɗɗi tiggugo hukuma hakkilanke fulɓe ko lutti diwe tokkan safol diwal Neja na ngam waddango fulɓe jonde jam laarugo hamɓe fuu on ɓiɓɓe lesdi Nigeria. Muhammad Abubakar Bokos, Code Radio International, Abuja, Nigeria. keɗite Code Radio International ngam nango kubaruji belɗi e taskaramji feere ngam ta on daɗe. ndare hotol Radio France International yerbre fulfulde haɓe lartani en coggu baali layha keɗite jam. Sare Arfa woni ko commune mo Kanja e nder département mo Vélingara nde sare noon ko aynaɓe ɓuri ɗo hewde tumuji ladde noon gaddani ɗumen caɗele siko ceeɗu wuli ladde nde fuɗɗo sumdi ɗum woni ko muuse aynaɓe he Abdoul Mbaalo kanko woni hoorejo aynaɓe wuro Sare Arfa. cumuɗum ladde nde fof sumi dabaji ɗi fof keegama dabaji ɗi fof ngala ko ñaami ladde nde fof sumi min guetoto ho lowe ɗe daɗat kono ɗum daɗata tuma wiite ɗo so en ari tawa ladde nde fof sumi dabaji ɗi ko heege goni nde yonde nayi ɗi fof joomi keɓani to ladde to gasare fof nuccama gilade ladde nde fuɗɗi sumde ha joni ɓe mbawa andude ko addata ɗiɗo cumuji caɗele ɗi goodi saabu wiite ladde nde no hurde tawa sumata kono mi anda ko jumoɓe siko yimɓe ni tan no min goni ni tan jaygol wuɗɗata tawa min ngalanagol feere haɓe ha goɗɗum han hore monta fof huuɗo ko ta dabaji keɓta ko ñaami ɗon goo ɗum heefi lappiɗi ɗum ɗi woni caɗele he dabaji sengo gaynakata. Abdoul Mbaalo o andani tan nde ladde nde renaka no foti renirede ni cumuji ɗi min guetoto hurdade o ta ladde nde sumata ha no ɗeni balɗe walla ha toɓa kono ɗum ɗon kam min mbawata no min goni ni jaygol iwra dula ta min ganda nuccuɗo ladde nde gardaka no foti gardirede ni to sengo jaygol. sika ladde nde sumi noon aynaɓe dañat caɗele no moƴƴi e jamnugol jawdi mum en. Seydou Balde ko gaynako ɗo Sare Arfa. so ladde nde sume pulle jahannoɗe ñalawma jemma mi okka ɗumen ñaama ɗum suma mi suytaɗe jaaha par ce que hay si ɗe jayiran ala ko ɗe keɓta so wona ɗe ɓeyda horaɓe ɗum nde addana minen basal par ce que kala ko tampi hay si haaju ari a wi a yeeya ɗum a waɗa haaju ma a heɓta ko poɗɗa heɓde ko. aynaɓe gandani tan sika ladde nde sumi ala hay ballal gotal ngal ɓe keɓata haɓe mbawa wurnu jawdi mum en. eyyi ɗum ko ɗayre minen ndemoɓe pepotoɓe jawdi ndiɓe saabu nanta siɗa ala ɗa anda janggo ho a heɓoyat kono siɗa ala nuccira sabuɗa ala oya jajjinnoɗo mo ganduɗa a heɓoyatnoni hunde e junggo muɗum on ɗum hayra
heddodoya e yer muɗum o tan on suma ala ko mbawata hen heɓoyde kono an nuccoɗo o ɗa andata ɗum ɗon ko caɗele he amen famamuye o ɗi manki. Abdoul Mballo hoorejo aynaɓe Saare Arfan o andani tan kala biƴƴi ɗe ɓe dañi koɓe yaltinɓe kaali ɓe coodi ko kattanɗo han hay biƴƴe ɗe kattanɗo han yaha sooda sakuji danta hewɓe noon tawa kattanani kono kam ballal to sengo dabaji to ko ñamata ndi leydi minen kam ɗo min kam mi yiyani rippasi arani biƴƴe garani si wona kattanɗo yaada yiida e sewde fitek sodata on seeɗa. Eaux et Forêts en ɓeɓe min jewtidi ɓe gandani tan ko ɓuuri ko hewde ko jumoɓe ñaaki e raddoɓe cumata ladde nde. Assane Ba, Ziguinchor, RFI. minon ka wala ko min poti min mbiya ay on arti on timmini Kode Radio International kam sey yettore tan sey yettore Allah accu on Allah wallu on Allah hawtu hoore meɗen Allah wallu ɗemgal fulfulde be pulako. Islama abba men pulaku yendu inna meden Kode Radio sautu men international Kode Radio on moni sautu fulbe meden garem makedi tenjona du asli meden jamdi joitati jemma to hiri kode fuma bitem makedi ten radio Kode international taskaram di jangi nandi Kode Radio welnana fulbe international bapullo e woni fulado I horref international non Kode Radio lutani fulbe international habaruji Kode Radio chahidi labdi beldi ndeni fu ekediten sautu pulaku international Kode Radio on moni sautu fulbe meden garem makedi tenjona du asli meden kime fulbe finata wasudu ndurobe mawbe jango woni hirde nde bacci do sautu Kode international durungol edemal jamudum risku siyasa duniyaru e famu dina ma kodo Kode international tarikha baba men Shehu Usmanu bina fodio taskaram di beldi di fudo Kode international kedi temma famoyen wa inaya keji meden albarka taskaram radio Kode international Kode Radio on moni sautu fulbe meden garem makedi tenjona du asli meden fulbe Niger Nigeria Togo fulbe Sudan Chadi e Guinea kedi ten Kode international hato fulbe Masina Burkina Faso fulbe Mali Cameroon e Gambia kedi ten Kode international fulbe Futa Jalo Futa Toro Gabon Benin garem makedi ten Kode international jogem Madina men jagen pulaku yendu inna sana ajibo jangen durande men international Kode Radio on moni sautu fulbe meden garem makedi tenjona du asli meden
Bamaji International e gonga hettiri gonen e ton taɗalen ɗum fewre ta jaɓen ta jamben international en ɗambo hunde men giɗindiren cakaji meɗen hautemma hore men wallindiren international munyal bo en baɗe ta to hafen mere nonnonde e nde ardinen jafindiren international Kode radio on woni sautu fulɓe meɗen garem makediten jona du asli meɗen to nyare yaware ta to jaɓen ta kulen bo merare ta mbaɗen ellata cusɓe international nedi en mbaɗe famarɓe ɗo tanayo mawɓe sorare janginen ɓikkoy men international temtende pawne men kolte fa ɓurduɗe yo kolte fuu ko lasni neɗɗo fuuta to mbaɗen international jangirde hunde men kaɓɗen ha jalemma majjere ngam pullo mo jangay fotan e mbabba international Kode radio on woni sautu fulɓe meɗen garem makediten jona du asli meɗen cahu bo hokkenta to solen taɗawen bo ngam jungo ngo hokki ɓuri ngo jogi international laamu dongu men kaɓɗen ma dogginen maadilaku woni ɓe les min ta to woya international ulaku joynayi hempiɗi moɓi jonde duniyaru e min bo mi sawri ɗalen maguyke international Allah barkiɗin hafsatu demmo yusɓi himrende Kode radio sautu pulaku international Kode radio on woni sautu fulɓe meɗen garem makediten jona du asli meɗen garem makediten jona du dina meɗen garem makediten jona du asli meɗen garem makediten sautu kode meɗen garem makediten jona du asli meɗen garem makediten sautu pulaku meɗen To madalla ta woyte taskaramji ɗinɗi ɗon garana on iga Kode radio international iga ɗo Abuja lamurde lesdi Nigeria jonta bo nda taskaram koɗo kode waranay on hawtade e Abdurrahman giɗaɗo Umar Jarumi keɗite jam bandiraɓe miɗon ndi wi ardiɗo hukuma pamara jalingo Alhaji Aminu Jawro Hassan Allah sene min jaɓɓi to alhamdulillah mi jaɓi to Allah sene nda e balɗe ɗe ɗum waɗi ba lamar dimokuraɗiya gomna jiha Dr. Abou Kefas be nanta oɗon ardiɓe on hewti ba duuɓu on ɗo huwa to arande a laati a goto nder chairman algon ɗume a volata ha dow nasarakuji gomna man heɓi to aran ni mi yiɗi mi yetta Allah ngam hollugo amin ñalowma nde nden bo watugo amin e nden ɓe fofata e yonki maɓɓe to an ko ni mai gida amin gomna Kefas lallai o jammini o holli himɓe Taraba ɗo lallai hanko ɗo o goɗɗo mo andi ko handi o waɗe to lallai min waɗi gamar ngam cikugo nduɓu goo e wogo dow laamu amma minon local government chairman min ciki lebbi joyna ko jeego to amma fu da ni dole min hauta hore min hauta jungo min vallita mo seyo min vallita leddi seyo nden bo seyo ko min fuɗɗiri be do'aje ha julurde nden yande alal hamɓe bo bandiraɓe amin ɓe halkaleru ɓe waɗi do'aje maɓɓe ngam
jonde jam nde mo ngam Allah vallita me gidamin Dr. Kefas hokka mo jamu e basira ɗum o wonta himɓe Taraba bana no ɓernde yiɗa. To Allah hakika o waɗini ko handi waɗa kam daidai gorgodo ha dubu gotel ɗo ngam wala gono ɓe meɗi warugo e Taraba mawɗi dubu goo ɗum yimɓe seyi mani nani belɗum bana Dr. Kefas. Minon wala komi biya seni mi biya min yetti Allah. To anir nasaraku jo heɓi a wawai limta goɗɗi feere? Alal hakika nasaraku ɗum gwamna Kefas heɓi to goɗɗo wi limtai to ɗuɗɗum masin, amma min fuɗɗani e haala jonde jam. Pat amin min andi no leddi ɗo nasti ko ndey kidnapping fasoɓe wala ko wala, to amma jotta waɗi wajen lebbi ɗiɗi ko tati hunde mai dembi ngam o joɗaki o valliti tadoɓe, o valliti en banga, o valliti fifiɗoɓe walani ko waɗa daidai gorgodo nden even minon chairman local government o valliti amin ngam min tabbitina wodi jonde jam e waje amin. Gonan ɗiɗaɓre mai ɗo kowa andi makaranta primary school jonta ɗum shago, secondary school shago, university o usti shede mai kashi 50 o usti nder shede makaranta. To ɗo ɗon ha nder seɗɗa ko o wi. To nder Jalingo bo a wi a vollata yew college of nursing jonta giya maadi wala ko wala ko ɗume ɗo ummo. Yew abattoir pelle ɓe hirsata dabbaji jonta o wartiri ɗum zamanu mi tammi national international wala ko ɗum wawata waɗugo ɗo. Laaru laabi amin e nder Jalingo ɗo laaɓi tas vuwoɓe ko nde ɓe ɗo vuwa. Laaru lantarki ɗum naftirta e nange pat ko toye ɓe wati ɗum apart from da yew garluji ɗo gabaki goo wala pelle a yahata a tawa wala kuuɗe Kefas waɗi go'o ɗiɗi tati nayyi joyi ngam vallita ummatore. Banda ɗo mai ma himɓe amin ɓe acci kuugal ɓe waɗi ritaya o hokki doka o hokki billion goo ɓe yoɓe gratuity maɓɓe, o lori balɗe ɗo o lori o ɓeddi billion goo ɓe yoɓe gratuity. Ai goɗɗo ɗo wala ko mi wiya seni mi wiya min yetti tan, nden min tora Allah bo valla mo hokka mo jamu hokka mo ɓeddina mo basira ngam yimɓe amin ɓedda nanugo belɗum. To bana an bo ko a famtinay ko nasaraku fuɗɗi heɓgo ha hukuma pamara musamman Jalingo, an ɗon ardiɗo algon nden bo a holli on waɗi ba lebbi 6 ni. Naam, to minon chairman local governments musamman min e hoore am min miɗa mi wiya nda aya komi waɗi, amma ummatore Jalingo ɓuran yeccugo ma komi waɗi. To amma fuda non ni handi local government hanjum ɓuri ɓatugo e ummatore. Min ɗon ni min ɗo habda ngam min tabbitina min memi rayuwa ummatore amin. Aran ni min fuɗɗiri be vo'inki pampoji ndiyam ɗum woni nokkuje musamman wuro amin nde Jalingo. Ɓawo non min vo'itini laabiji min wati latrat nden min waɗi grading ngam ummatore amin heɓa no yerita ɓe nana belɗum. Nden to a tema a nanay ha fattude Nasarawo ɓawo min vo'ini laabi ɓawo fattude Nasarawo ɓe mari ummatore ɓuri dubu 10 amma ɓe wala asibiti ɗum gwamnati ko go waɗato. To jonta ko min waɗi min hawti hoore be yimɓe fattude mai min tefi saare min hoosi haya min yoɓi min turi huwoɓe min turi kare kuuɗe nden hamɓe yimɓe Nasarawa bo ɓe hawti hoore hamɓe ma ɓe waɗi aajo ɓe mofti ceede ɓe soodi ɗum irin hundeji ɗum wala nder asibiti maɓɓe wati mino mo jonta min ɗo habda min turinaɓe magani ɗo won ɗo. Asibiti ha Yelwa waɗi duuɓi 10 e hunde asibiti ɗo tun diga ɓe waɗi haɓre ɓe lalti asibiti mai wala mo meeɗi watugo hakkila ton. Jonta min ɓadake timmongo asibiti mai mi tan min waɗi 90% kuugal mai ko lutti seɗɗa on tan hanjum min timmitinan ɗum. Apart from that min hokki ndiyam lungu e saku Jalingo ɗo ngam to a heditay min mari probléme hite lantarki. Sonde hite ɗo waɗi pelle ɗuɗɗum heɓugo ndiyam ɗum yarata ma warti probléme. To min laari ɗo so sei min soodi ndiyam min sendi fattude ndiyam mota ɗoya ɗo sendi ndiyam ngam ummatore heɓa akan ndiyam ɗum yarata ni banda ko min wari ɗum vallugo himɓe nden mo min ɗon ha dow ko min wiyata
min ɗo maha jonta ha nder local government komi wiyata women development center. Women development center ɗo to min timmini inchallah lewru ɗo min timminta min heɓi pelle roɓe amin mammaji amin ɓikkon amin yahata ekkita sana'a waɗugo sabulu omo waɗugo andi ñooli wala ko wala nder ɗon ngam min vallita yimɓe amin min vallitira. Apart from that min soodi babal ha hedi wuro Sembe ngam woodi ci'eji notice development commission ɓayinta amin babal mai ngakki ɓe wi dole min soda nane min yinno min maha ɗum e nder wuro ɓe wi sam seni min hawta pelle gotel min soodi babe ha totton jonta kam mi volintama already ɓe fuɗɗi kugal ha totton. Ci'eji ɗo bo to ɓe timmini guda temerre ɓe hokka jalingo local government o min on sendinta ummatore ngam min ɓeya joɗaɗo tun min maɓɓita jalingo mai gabaki go. To ɗoni ɗon ha nder petel ɗum min waɗi minon ma nder lebbi 5 ko 6 nde min wayi dow korowal ɗo kawtele fori ɗum meɗa kugal min waɗi e nder lumo ngam min mahi shagoji e nder lumo banda ɗum miyam waɗno min e hoore min mahi shagoji wajen 72 banda hanjum bo min ɗo maha shagoji ha ɓandu mayanka ɗo e lawol yahugo Sabon Gari shagoji wajen 30 hunde fere banda bo ɗum min mahi ha hunduko local government secretariat ayiye gidan sama ɗo ma minon mahi ɗum min waɗi on bo ngam local government heɓa ceede nastugo ngam min ɓedda huwungu ummatore amin min vallita ɓe bana non ɓe subti amin e dow lawol ɗo. Kawtel hoore ma ɗaɓɓitirta ummatore to alal hakika to ni ha ummatore yiɗi nana belɗum heɓa bote e gomnati hala mangol mani hokka gomnati ɓawol waɗi jonde jam tora Allah ɓeddina ɓe dow e korol laamu basira andal jamu e juutal balɗe ngam to ɗo heɓake to alal hakika nasaraku ɗum kuuɗe woni dow korol fo dole waɗat ɗum ngam min ɓama ko nana belɗum. ɗo witi ardiɗo kuma pamara jalingo Alhaji Aminu Jawar Hassan min yetti on be watango min hakki. Sabu maɗa mosumi giɗo an an jangnimi ko toye an nayrumi an woni moyde am ngam an tan welliyam nden an tan yewtiyam to mi yima haade am ɓerde an welweltayam to mi yima mi wawata ɗalki darkima aa mi ayma mi de'ata barki Allah ta dala gite am de ndelluma hala maɗa tan heƴi momta gonɗi nganyuɗi itta mettuɗi koɗɗimi hum shafiji gannuɗi ɓernde am nde jallami mi subima rewɓe fuu ngam amoɓi ko gimmi fuu yidde jaggi ɓandu fuu hayce ngal eno nawri fuu jaggata kam ɓandu fuu diga nyandere bottuɗen natuɗa kam ɓernde nden laamiɗande nde rimni nden goɗɗo wawa heɓde nden ɓernde an tam jaggi nde accumo sukitata faɗɗam ngam to belɗum ɗuuɗi faɗɗam gite matan teddaniyam nde iraymi e nunde matam jomirawo dalda en tan ngam majum waɗɗima min mi ɓoydi e yiddema nden mi yetti kuuɗema ɗere nde am ɗon yiɗuma rawɓe duniya muññita yimre haaɗi warkiɗo kellanemo minduɗo marɗo tedde nde eɗo Usmanu windi nde jafoyeyan tedduɓe. To madalla fuu e fuu ɗo min gaddi ragare taskaramji ɗumin taskani on jemmare nde dow darde Ahmad Arab Aboubacar Azari moƴƴitinɗo taskaramji hande kawtuɗo taskaramji hande ɓilaɗi Ibrahim Iromo Dake min Al Amin Giɗaɗo Jada wiyata on mbalen jam.